jam geno wali fini wete men nyande mawnde nogase jiɗiɗi silto ujun ɗiɗi nogase nayi ina hawri e nogase tati mawlud ujunere temedde nayi e capan nayi e jeegom fergo konnguli dabɓi heɓi ñugga heewi wiyede ko e sippiro dingiral tawa hawruɓe fof cippirat paltore ala dikkodiral saka wiye sippirta ko kaari e kaari watti kala ko ina waɗe ala juɓɓudi wiye ko heɓi ñugga duɗal pular murtude job yo jam ñallu ñallen e nder hen